تجي أفوار البراد براد كاسيتات نمبر هو للبي أرسل والكم ما تبي تقول ولا لا للبي نمبر ده كله أي كده هم ندرورمو على دوريرن كانوا يرى يعني روني يار عالم يارو مويريشون ولا لسليكم الحمد لله ما قال له جامتني بندرا فونتي نمود مود موندون مسلي موندون جبت له مود ati kam do jam wana jam ni problème kala min tout min kadi no wana jam wana jam aɗa an ka jokko endam aɗa andi neɗɗo fof aɗa ka jokko endam an ka jogal mongal e nder wuure alhamdulillah an mudu noon ko sehlaɓe sa yimi ari ga an mudu ko sehlaɓe ɗum tigi marde ga wona majjani situation gallamen o situation gal mon en muusi en metti min hande e nder galle ndegamen comme no rawandu jaga e nder galle ni galle mo nder galle men no rawan jagira e nder galle ni noon jagira men hande mbaɗa wawi widem ƴew ko ma kedde hedde ha para mi rokke e yemi ñaam comme almudu jafo lawol bon wallahi ɗum ko hande wona mbimi so mi anda sa tini ɗum an sa tini ɗum ala mittinani ɗum nana ɓooya babam nenam e miñam debbo o assu kam nana ƴetti tan a faami en huɓɓi jeyde en fawimi hen ɗum de sappamo ɗum de yo Allah faamo a faami de ɓeyno ko haala kalka ɗo de mi woodi mi fenantama ɗum ko noon ɗum wayi ko haala kulɓe ni ka gonɗa e haalde ɗo de ko noon ɗum wayi noon ɗum wayi kadi aɗa andi oɗo sehilma o muudu muudu nden ko siila monno eyyi muudu kay haala joni kon sehlaɓe wono ɗanti galle nder galle kala ko jimmi on waɗanimi hande fof uyti hande somi haalde muudu jabata komi somi nanmo muude o darta kam eko mbaɗɗa mi anda ko mbaɗ mum hande o abiti ko jinnaɓam ɓe ala kono ko mbaɗɗa walla allah en seedi haydara mbaɗa andi so wona tan jinnaɓam ɓe mbi ko min mi dañani ko muudu jogui min mi dañani ko ɗum tagui ɓe kaɗa muudu woni patron gallo muudu woni patron gallo eyyo ko muudu woni patron gallo min wona patron gallo min noon so kettam min mi rokke ko ɗum woni ɗon ɗum woni nder galle est ce que bayre aɗum nde ko pecce kadi neɗɗo kala ko Allah feccuma ko tawde a wawa rowatade ɗum a wawa wappade a wawa ittude sage a muñirto Allah ɗum woni premier solution kala ko neɗɗo no wima e situation mo gonda o premier ko ina haalma ko ina waajuma muñir Allah ganda ko Allah fawi ganda kadi ma Allah fawtu kala ko Allah waɗi ko ittata ɗum so jaam jawdi ma fin subaka mbasa so fittanuma ma fin subaka mbasa so ɓeskuma sukama ma fin subaka mbasa yiide ɓe walla ɓe mbasa yiidema ko noon aduna ko noon kono kala ko Allah fecci e ma fawe dow ma ko adi muñ ko kaltaɗo ko laaɓani mi ceer laaɓani mi de kono mbeɗa nana mbeɗa eede ko noon ɗum wayi haala nan nanti noon welani haalde haala nan nanti welani jabade haala nan nanti welani ummanade gummoɗa ɗo mbiya aɗa yaha to pourtant ko haala nan nanti neɗɗo jaam hakkille waɗirta noon diggorta ko noon mineni ko kalɗa ko ina addanami gonɗinde ko nanannomi ko ndeka ko goonga baba galle kala ko diwi hewde ko huɗo faa bane debbo o jinmi ko kartoɗamo kaala haala
kumba woni muɗum ɓe hewde joni wonde mi koye ɓinguel mum ngel ɗo Cheikh Oumar ngel gasani hay jibinede wallahi mi wirti Cheikh Oumar tan Cheikh Oumar hankadi ɗuminimi mbimami waɗi mi attaqué tan baɗgol attaqué kulɓiningol mbimami wimi ko o ay oɗo o sowni ay o men o ko bonɗo malla puul o ani tan ko nena Cheikh Oumar wimi noon o lokomi kadi o ƴetta ɓiyi ko yo lokomi bobo kecci cukalel ngel gasani hay jibinede ɗum noon min mi natti ɗum waadu munji kumba ko mum ko hankadi mi régla keɗum situation makko mi régla ɗum ha régla min ceemeɗo yawakimi ceemeɗo kala ko hoore mum mo hucciti dow asaman koyri mum ene pawe lendi mo kulmi ala e less asaman o min ko Allah subhanahu wa taala tan kulmi on goto kono wona indemade kummane wadde min pottel keccel ngel gasani hay jibinede mi caɓantamo ɗum alay sago noon ɓi sondu koko moñoto ɓi sondu moñoto tan kala noon ko ɓinguel capa haali hocci koye pengal tillisa sa yi Cheikh Oumar ne wiyeni ene gollomi ɗeɗo golle beddaji ko cukalel gotel ramisi ɗum yaade mum ko kanko yamiri ɗum kanko yamiri ɗum kon iwdi bonndi tan kon iwdi bonndi min wi kon leñol bonɗo ngol Allah bonni onon bonɓe Allah bonniɓe kon bonɓe onon moƴƴani on mbaɗa ko mbaɗa kono noon moƴƴani ko an kano hen aɗa moƴƴi deke an ɓuri fof bonde an taw min suurma ko leñi an a waɗa ko mbaɗa an ɓuri bonde an ɓuri bonde an ɓuri bonde bonɗo waɗa tan kon bonɓe ɓe Allah bonni seeɗa kono ɗum wayi so tawi noon ko ɗum goonga ganda juumre waɗi so tawi ko ɗum goonga ganda weltidade ari so tawi ko ɗum goonga ganda yeebade waɗi so tawi ko ɗum goonga ganda pusgu waɗi te neɗɗo fotani jabde ko ene adda Allah yawo ɗum won kada waɗe e aduna ma noon Allah yawta mo te mo Allah yawi perti gurdam mum mo Allah yawi wasat mo Allah yawi wonta won neɗɗo e aduna he par ce que pourquoi ponɗa ko fewnude moƴƴa moƴƴina jonna Allah welto a waɗi sabotage Allah mettina a wonta den gueɗal e aduna he so tawi ko gonga muusi ine mettite ko juumre so bamma juum so yumma juum so moodu juum ɓe gondi koye juumre kala no mbawnoɗa waade no mbawnoɗa sifrade les asmanalo ɓe puttan ko muñandema ƴeew hande oɗo saaha wona andi suudu minen gonno suudu minen muɗum mbaɗa saka fa tetteti ni affaire o hande ƴeew ay suudu momin gonnon ɗum ɓe pitti ha laaɓi ɓe mbiya muɗum wonen min hande ani to mbaɗimi wonan andi wanco defete bo terto to mbaɗemi ɗum toon kono mboɗo muñi noon wona wawi muñ ko jinnaɓe wona wawi muñ mboɗo muñ kadi ayno holko firti muñ mokko hono ma deƴƴideje woto haal woto haaɓe woto du yeeɓe goppidaɓe Allah mo gongani gofƴayi ko wonko Allah ɓetanma de ko Allah ɓetanma ko yettotomo de saɗa muñi tan a heɓat ko arsugue ma saɗa muñi ma Allah fiɗɗane caɗele ɗe ha laaɓa tere moodu mamin jewtid kadi moodu somin jewtidi ɗum iwata ɗum ha laaɓa tere wa amma jinnamaɓe koyme mamin jewtid mamin jodde mabɓe mami yewtid mabɓe te mami haalanɓe ni yooɗani ni moƴƴani neɗɗo woppata bandum saka ɓiyu bande tan fotani pour saka ɓiye mo jiɗinɗa jeeboɗa ɓiye goppa ɓiye beltinɗa ɓiye pour dañal aduna on hoto fayi on wiya ko neɗɗo on wiyetake ko jontaɗo on wiyetake ko goro bonede
on wiyata ko kilifa de on wiyataake ko neɗɗo moƴƴo sifotaake ɗum muñ jooɗa mami yewtimaɓe kadi no way fof mami artiri haala e maɗa mami artiri konngol e ma mami haalano ko jewtitmaɓe te inchallah mawla sallahu ala amɗo jaɓi bayle wallahi ala ko gasata ɗum ala kala ko jiiɗa aduna gasata haalaɓe cer sa muñiri allah no ñande gasi mo wasa sa muñiri allah ñande gasi mo wasa inna allaha ma sabirina noon allah wi wadde noon muñ ma allah lomtinane tampere ma caɗele ma fitinaji ɗi mbaɗantuma ɗi fof ma littin haalaɓe cer mi weltinimama mami yiiɓe so ummi ɗo joni joni mawdi mi yiyat ɗum jinnaɓe mi yiyatɓe kadi mami haalde mabɓe ɗum so tawi noon kadi wonko ñooki nder e allah ma e an mami arta ha mami wima aha kan dekete an a suudam ko naggami walla elle ñoganama moƴƴi probléme ala photo payni mi weltinimama kadi no mbaɗɗani ni watte ay neɗɗo kala ko muusma kala ko muusma kala ko mettuma hoto wi aɗa dulñito tan ɓeɗiro doole ko kewɗa doole ko fof nono ƴeew yimɓe kalda men dokkuma hakkille hono mbaɗirta boni aduna fof nder bool ko fitine moƴƴani fitine ñifat galle fitine bonnat galle fitine yirbintu galle fitine haɗata galle yaarude yeeso haɗa galle ɓamtade on dañata ko ñamɗon on dañata huɓere moƴƴere on dañata haydara galle ñifat tan jonde mal no yallo d'accord moƴƴi mami yaa toon mal noon kayra jaam to mi nanni ɗum toon hanki tan mi yin toon ƴewoy ɗum eyi tari eyyi mbani ko joni nan yalta société mo pombo liggat to eyyi hakkude murtan e matam tan alhamdulillah yo Allah won ballo yo Allah won ballo yo Allah won ballo yo Allah won ballo jarama Seydi Sara jarama ndeysan Allahu akbar goram ndeysan antugade neɗɗo ne foti renade aduna ɓe mbi woni en ko renade jiɗɗo wadde réussir mbima tinno kono rento tinno aɗa yiɗi wadde réussir tinnude kono rento aduna onon ɓuuri hen wadde mana e wadde fayida fof ko neɗɗo yo rento neɗɗo foti ɓurde wawde rentade fof ko rentade huɓɓinde ɓernde bani adama moƴƴani ko Allah wi hay goto hono toña hay goto huɓɓin ɓernde hay goto kadi moni foof yo tinno yo reen haqqe goɗɗo o ɓe ganda guel ɗo cukalel haqqe mabɓe nen haqqe mum nene mabɓe poɗɗon ko wallu ɗum poɗɗon ko darana ɗum poɗɗon ko posde ɗum ha waɗa réussir so cukalel nguel waɗi réussir onon ne wallon so walli on alhamdulillah so wallano firtu ko natti wadde fodde mum kañum onon kam on mbaɗi fodde mon on ñawdata Allah kono cukalel pol ngel ni goppon ɗum ina yaaha andara fayi andara hocci ina felmo kammino ɗum e galle moƴƴani mami yaa toon inchallah sallallahu alaihi wa sallam Allah tan mi yaa toon te somi yiiɗo mi haadere men torɓode mala inchallah mahani ko wi hande so galas gonɗon mi sayi oɗo aɗa hande ko ma mbiya on kon iri ɓurɗi ɗum ko haala baba nen kala ko wawi wiidem poɗɗa andude ko konngol debbo yo andu ko hay debbo ne famdi haqqille debbo ko ma muñene debbo ne heewa haqqille ana ɓeɗa waɗi ni nene a majjani gogo kumba no wayi majjani gogo no foti laaɓi ko ari ɗo en adduɗo dégaji so wottima haala ko ɓerde makko heewi baba ko ɓerde makko heewi kanko wawi haalde baba faamo kono beɗe jooɗi ɗo beɗe huccitema on kulani on kessani oɗon jooɗi oto yo hulano hersani oɗon mbiya ala mi ko oɗon ɗiɗi fof kaden baba oto haajam min hande oɗon kessini baba tonne miruji eɓe ƴeewa ko kankoɓe dañi hende ko jardi yoɓe hande wallahi so komi galas mi sayani hande kay kon mbiɗon ko wartuyade mi mayani ɗen hande kokki ayɓe sagoji mumen hay cukalon tokson hande kaɓa ham mbi dokkam danam saho noon baɗire kansuman ka haala ko yumma poɗɗa hakku wonani oɗon jooɗi oɗon baba min ko antaden ko yumma kalta ka haala an woni mawɗo galle o antaden baba yumma min ko bawmi haddude ma ko heewi ko mi wawa haddude ɗum e nenam aɗa andi mi wiyaji mi waɗa koɗo jooɗi joɗɗom so tawi ɗi kono kala ko wawi hande baba muñanamo maɗa wawa muñandemo baba ñamama ko saabu Allah accu haala ay ɗo joni mi yaltiniɓe beɗe nana o hono tello escalier ji mo yamanda fof o fayi ñagolma ko saabu Allah accu haala beɗe mbiyani abboma mi ƴeewa kala toon naati artiramo ha ɗo baba jarnodiron jafodiron baba oɗo kestini am hinende komi yonta mi yetta sehilaɓam mi wonde añbam yiɓɓam fo ne jalami mi mbiya yumma e bamane ene kaɓa ko mawɓe heeɓi faade
baba min yiida nandiru ñagol ma ko sabu Allah ya jabana sabu ko gonmi bi to de yami hiido yo d'accord sa yi hala mo gonga non atu mi so be artiri mo tan jarno dire jaako o defte haada o haali haalde parka ko no famani kala ko ɓurti hewde rufa kono baba jimmiram goppa ɗo ko min tan muñi kono o ko mettu muñal mo tan ha joni ɓeydi muñal baba ɓeɗen mbiyami abbomo gilo woɗɗani d'accord ala saɗen a jarama an ko kumma ko kangaɗi kono kangaɗa lacciri men weli minti ko yayewi ko ɓiine tan ko min jiɗi may baba seɗen loke ko min lokoto ɗum min kono noon kadi lokoɗa ha lokoɗa ko hay ko tan